Assalamu alaikum chers téléspectateurs de Jama TV ko do mi arto mi hiwron fop mo be inde mum e yettore mum mi labina kadi no won don jodorde kammo matin midi et soir e darugol Jama TV ka suudu mum e téléphone jidi jogoto don télécharge on wono application gido Jama on ka Play Store ndaron kadi émission ji mon din ka télé hare onon fop hidon salmina fota wana seeda ko do kadi men arto men salmina wono moko baabe men jodi be nde sare salminen kadi wono nenirabe men jodi be desare kadi no wadde golleji sereji din fop hay goto e majji accaka haraybe fop kadi be salmina fota wana seeda salminen kadi wa kergi wono le grand manager de cette télé, je peux dire, et le grand directeur de cette télé, Himoye, grand Wuri Guido Jama, et l'adjoint DJ Bela Jodi Kadi Hare Kankadi Mo Salmina Fota Wana Seda, si outi non menen to soko ko wano DJ Lamzo insiste ACM fop kambe kadi hibe hiwra fota be Salmina hare ko do kadi men arta men duano wano wali be kawbitalji yo Allah yaltimbe ko be wali ton parce que de ngandi ko welo e mettendi yaadi donc hare kambe kadi be torana fota yo Allah immimbe ko be wali don be wawa hotude kam parce que de ngandi aduna on kono sengi wi don kadi torano de wano musibe men be andintinda hibe soka e di prison ji walla yaltimbe ko be wali ton kambe kadi be wawa hotude kam parce que de ngandi ko Allah tunduwa nyaawde goddo kono se on tigi nyaawa maka sare do kadi ha wallina maka prison ji ngala fuy ko wawde wadde sina toranagol mo yo wawu yaltude ko wali ton o hota kam mabbe donc allez-y hande kadi émission men on fuddike hibe inna woko waltata sindi weli tundi waltata kala ko wadi kadi waltata ko do wolete en plus ko do kadi men arta men salmina wano la petite star, la belle star, elle s'appelle Tima la princesse Tima borom le 17 décembre tongue Adean Night Club kankadi mo salmina fota wana seda joyeux anniversaire par anticipation Tima ankada salmina fota wana seda maître Paté le grand coiffeur ankadi tahawju mina bay lamzo fembana la mo kanyungi kummalum allez-y merci beaucoup Marliatou Bobo kanko tous les mercredis hare mo qualité le makon o hara mo ndara émission men Walta Town donc hande non ngide ngandi hiden mercredi le 6 décembre 6 décembre émission kadi mo antinda ko 100% DJ 100% animateur be antinda kambe kadi be gollande culture guinéen yibe pousse de culture on mo ni on culture on mo kala ko wawi e culture yo pousse parce que c'est anani pays no marsi ko culture on donc yahay accitembe kadi be présento parce que de ngandi ala ko jakkani jomañije hide wondi e hombo konno wiete yahay landode mo ko honno wiete e kankadi kankoni hombo gra men jonnama tawa wontirdo côté nanoga men jonnama micro wawa hiwrade chers téléspectateurs be voilà assalamu alaikum mi hiwro ma kalende mo yitoro mi hiwro téléspectateur men dagol Jama TV mi hiwro ma andije bili hande mi hewti ko suudu la wayno ko suudu men ga ko suudu men Jama TV do haray min nadali won men dalgol be nangu be hedito piji danda ma vraiment hande gonga modi ya ko ni ko men way doño andi doño kanyum diko doño sanzata ko bandu ndum sanzata yo me sanda couleur donc quoi kono wade waray ko suudabe men hewti haray hedite DJ Billy hetto do men inshallah nangon nanon halaji ko haray mi jontama. Donc allez-y, on a dit DJ Lamzo from Jama TV, DJ Lamzo, le petite star de cette communauté guinéenne. Parce qu'on pousse des filles à culture guinéenne, au hiurike, on tedungal, hareka ko joni tirmo hiurande den tedungal. Donc on en faut men toroton souvent yon burtu si vous de Jama TV parce que ko télémoin ditinda hande toute nouvelle génération et nouvelle génération wondodo et Dakar Sénégal on hibe pousse de fi pousse gol culture guinéenne. Donc c'est iwi donc kadi dem mari invité jogo kadi lang andi non on non kadi ko DJ jogo nganon ko benata kon ala ko wola ni goddo alla no habbani mo hunduko habbani lang hunduko grand kon no yete dan kadi aray ko menen be hinta gije kumal baba jinna ara me hiro fo melando tay ko jandu won don e wonbe ndarde men be wonti be grand yof wonti be partout andi aray busi aray no ndarde men e grand jamen gije Lamzo e grand jamen o gije Billy Boss e langandi gadi ara la hiro don gadi comment dirais
ɓen noon fof dal mo nana inde mo wo dal araylan hiwro mo lando tawi ko jantu wonto araylan weltanoma ko woni men darde ɗo ko minen kadi mi ala wonirde ɗo men fiyo guina yaaru ɓaawo ko fiyo yaaru yeeso e waldagol culture guinéen o no yaara yeeso voilà. Allez-y, donc on nani DJ Koumalou, DJ Lamzo, aray be ari joni présentagol e men donc hande ko invité be men ni ka waltata donc émission non o nototo inde makko ndem parce que waltata si ko minon piiji bus no fewndi ko no din piiji donc la ngandi en aro e majji si buri do seeda burden intéressade viiji minnay ngurdal mabbe ngal la façon donc no ɓe gerdi hande ha ɓe yehi ɓe tawi ɓe wawi représentude guinéen ɓen e matière de o DJ yagal ko ɓe woni wadde wawi ɓe landade ko honde tuma ɓe fuɗɗi ko honɗum e difficulté ji ɓe heeɓi e mum ko honɗum ɓe muñi e ko honɗum ɓe weltori ko ɓe woni wadde kon ɗin ɗon fof ɗin question ji ɗon fof no arde d' abord en fuɗɗorto DJ Lamzo donc meɗen nande DJ Lamzo grand DJ meɗen nande souvent DJ Lamzo meɗen nande souvent DJ Lamzo jooma himɓe meɗen nande DJ Lamzo kasare ɗo donc no waɗi kadi DJ Lamzo ji go e DJ Lamzo ji go wonɗi kasare ɗo donc mais noon si minen si haqqilla men nden yeehi e DJ Lamzo tum min innay ko ɓuuri kum fandude kum ko kummen fixata par ce que ko on ɗon min ɓuuri andude donc haray kadi wono DJ Lamzo wora kankadi mo salmina fota merci beaucoup DJ Lamzo wora haray han kadi mi yi vidéo merci beaucoup c'est très gentil mayi landoɗen question ji ɗi DJ Lamzo woni ko honno ɓurɗen intéressade mum cheikh téléspectateur ɓe ko hombo woni DJ Lamzo donc pour cela en gaccitemo kanko Diabo way DJ Belly merci minama awaji andana war ma question man dawar ma vraiment ko doñna landogol ay sa landa kadi ko do wolede fi mo voilà comme ko ida gode wana DJ Lamzo wora kan kadi misal minama don fota wana seeda parce que hande neddo ko wada wongol ka hakundejo a wata hewtugo ina an abure fo ma wona hakunde bura wobbe burama mais non sa woni hakundejo aray ka yetto Allah parce que ko Allah adduma ha hewtula wona do ka burtumo wakilagol doñda war ma weltano damo afami ka way DJ Lamzo mi wayi no DJ Lamzo ben duudi mais DJ Lamzo ben no woni hino seno dire seeda o wada wadi wora mi wadi DJ Lamzo oda wadi Lamzo mo layba Grand Yoff avami ko no wadi DJ ben dal Lamzo be hen duudi mais non mo kala no andi ko hombo woni horejo avami mais quand même komi question an ko daƴƴiɗo woni ko honde tuma DJ Lamzo on ari andi par exemple la wayi nede sa tenen maɗum Samba Juma mi yaha mi wona goɗɗum mi wona artiste mina joni komi MC Y maɗum komi MC A andi ɗon haare mi woni artiste ko ɗum addi ɗum ɗon donc miɗo falandel quand sentiruɗa inude joni Ibrahima mo initiraɗa o maɗum Alpha mo initiraɗa on ɗon a mulaymo ƴetta nde inde ɗo waɗande par ce que ko nde ɗon ma permettude golle maɗen donc ko honde tuma sentiruɗa ɗum ɗon non ɗon mi sentiri ɗum noon par ce que andani si min mi waɗa innande mi Lamarana Diallo andi ɗum ɗo yawatako ɗum ɗo yaadata eyo joni noon hunde wattere ko yeetako koma yeeɓa joni noon exact comment il faut ɓiyenne ko DJ fof no andi DJ ko honnon DJ ka Lamzo on koma itta Lamarana waɗa Lamzo on parce que ko sabu no waɗanta Lamzo on ko fiyo labbe yo photo ka handande maprosina ko vraiment ko DJ Billy woni ɗo ka ko ne da wana ko Alassane Diallo inta mana ko no la jani dala inde de wona o joni abdum na yeto won don je amini DJ Lamzo ko fi affaire on labbe fota fo panna vraiment odo ko DJ jo fo nande on minete kam Mamadou Lamarana Diallo minete afami mi wata ko Lamarana Diallo inama ko DJ Lamarana Diallo yo ka voilà ko no yarda allez-y c'est très cool quand même c'est très cool mais DJ Lamzo fuɗɗorde DJ Lamzo nden e ko honto DJ Lamzo rewi DJ Lamzo rewi DJ Lamzo no hen no ɗuɗi ko rewi ɓayde wana fo wolteɗo non mais quand même andi si meɗen intéressade e vie DJ Lamzo par exemple hande min no wodi komi iwi a faami harana question de pays maɗum ɗuma mais la wawi nde joni ko Kummalum jannilan animation a faami mi wi ka Kummalum mi rewi ka Lamzo mi wi ka Lamzo mi yeehi ka oya a faami ɗum no fof no waɗa donc andi din ko nun jonnatama woni sa addi réponse on hay respect jannuɗoma on yaltora e mum non mi faami ko naatugol ɗo min DJ yagal en normal depuis 2014 mi waɗano groupe comme affaire team ni quoi junior wi mi wonno mi woni prési wattite Google événement ji wona mairie e sare moy tang e sare xam nga fo baaxum lay waxe dekani ani bigo yankati en temps non jetti DJ premier événement jetti DJ Thiakiri am DJ Thiakiri on demis animano saranko yo DJ Thiakiri après DJ Thiakiri mais ngari mi andire DJ Yaya on ma DJ ko kanko no nyaani
har men teguno bimbiti julde suumaye korité ɗum ko 2013 adu 2013 2017 après men ɓeyni men ngaɗa ƴettu ko ñaane pap inni men ga no waddi jejo wonɗo dijejo principal wonɗo ɗo ko oɗo yewdude ngem mum tawi minen mi yeyno yaya men ganda yaya ko dije a faami après min inni ok ƴettini mon ko joni on tan ko alcatel wodi noon may téléphone ɗum ɗo ñoƴƴetede butowoy koy automatiquement mais noddi yaya tawi ko min laamino mais yewti premier événement ga mais yonmo 40 000 tagi par ce que hani min gandano tawi ɗuma ko 30 000 yobde 35 000 ça ne dépend dal mais jettimo après min kadi tawi ɗuma affaire de musique no wele lan affaire de DJ yagal no wele lan par ce que mi hawɓini ɗo musique ñallal ngal fof pare hillan ɗon en tant que musique on dandinaali hillan ɗon après mi wattu kadi événement kadi fay encore stade mais jetti kadi yaya mais yobmo 60 000 maintenant yaya après min mo yaya est ce que min simi jokkima fi wallu ngo wani masa mi yobay winne o min est ce que timi jokkima dawala jandugol lam winne min ok ala problème mi watta argo to woni mo wade ñaani mi watta argo so mais fokki 22 heures mi ala 19 heures mi jor ko dambugal 19 heures mi jorto mi abbo mi yaani mi yurnike mi tawi ton paɗe ɗe rek la ngande ara mo waali nder mi danage tama mi ara mi jooɗo si paari mi watto sako meya de wonde joni la o hundol ko maɗo change kum walla on battu baɗo change ba walla ɗum ɗo change ma woɓɓe goyde ko buuji mani ɗum fo la ngandi dije wonnaɓe wol ko la ok buuji ma la yonno bollen ko jel a faami ɗum ɗon fo mi nana ko wona wolede kono mi ɓayi ko miiɗi kon la hiiɗi la gacci ɗum ko hakkilla ñandugo aɗo e ko nafata la après noon min jokkodira non ha après tawi ɓay gandal ngal ɗuuɗa andi ko ɓay gandal ngal ɗuuɗa naate wonde ko dara meɗa naɓa a jangga sa memi ko jeyɗa mi bonni a sonka nelan hay sa yoɓi dalan a sonka nelan minne mo ha joni walla mi ɓa machine tawi la gollu ɗon tan sandaga la golle yeede ndiyan la gollande naarejo ɗon après mi in langa joni machine ko ni premier machine o mi soodi mo 80 000 mi yeeyi ko DJ o wannila virtage DJ mi ara mi kasoñe on tan ayi mi haaji foto ko mi anda ko ɗum koni ko naabi foto ko parce que mi jangga mi anda on tan noon a faami après non watti mi yaha ballon waccide lange mum ko non ha waɗi affaire woni ko ƴiiƴan non ha hewti hande ko hewti ɗo allez-y merci beaucoup quand même c'est très gentil parce que ko wawde wolde o quand même il est directeur c'est pour cela min de ma part personnelle je l'adore fiyonnu parce que neɗɗo si tawi ko wonɗa wadde ko woni ko wawɗa wadde o e nder aduna an eto tout respecta ko wonɗa wadde kon donc sappo a DJ Lamzo sappo aussi a DJ Yaya donc kankadi ara mo weltana fota wona seeɗa donc mi haalani on en etoto découvrir en ko honto on tigui ko honto daƴƴi andi ko ɓeynata kon si tawi a fuɗɗike piw no woodi ko kum fuɗɗi par ce que haray a fuɗɗi kum si innama tun a fuɗɗike kum haray no woodi ko kum fuɗɗi donc en accitay DJ Lamzo mayen ka DJ Kummalum ɗo en aroy taw naaden publicité par ce que ɗen andi ko fewndi ko no ɗuuɗi ɓe fop haray ɓe fewndini ɗum ɗon noon minen min arata tum min naata e ko fewndi ko min aray taw min lando on tigui ko honto o iwri e ko honto o fuɗɗi ko woni wadde ɗo si yiwen ɗon noon naaten e tawi ko ɓuuri wonde importance kon e neɗɗo on hannde par ce que si tawi on tigui o hayima laaɓande fof aytoto an kadi sutanamo par ce que comme no Lamzo woliri ni ko wonɗa gollude kon fof ɗa yaltinde ko iwrɗa ɗon ko waɗɗa ɗon fof a jaaɓi reconnaissude fof donc haray koye jama on kadi immo wallitoɓe ɓe fof wallitoɓe men fof kadi par ce que minen fof presque komin hunde wotere c'est pour cela min mi jaɓata goɗɗo no sous-estime goɗɗo c'est parce que lan andi mo be tawa ɗum o heɓ mo ɓen wawi iwde ko woni ɗon ƴawa wontiroya nokku go donc min ka DJ Kummalum rapidement DJ Kummalum oui donc meɗen nande Kummalum déjà taw mo nani Kummalum min sikkay ko inde village donc en waɗay rapidement quoi mi faala andude ko honɗum woni DJ Kummalum ko hon woni DJ Kummalum mana DJ Kummalum e Kummalum tigi tun e hoore mum ɗum tan ko wi Kummalu ko mana ko ko hunde mawnude mana hunde nde kala ko holla na ko metten do fi ɗum a faami inde nden ko winde kon kala ko wona waɗede harawntino yeeso faami a guije Kummalum ɗum noon kadi ko no woni je crois que si tawi chers téléspectateur ɓe faami ma ɗum no si ɓe faami no mi faamiri noon ou bien toute façon kadi o wawa artude réponse on woni si tawi min mi faami DJ Kummalum woni yeesojo
neɗɗo yeesojo wa neɗɗo yeesojo mana ok yeesojo ok donc on nani DJ Coumba Loum donc ko neɗɗo yeesojo ara noon koye waɗu attention de par ce que ɗiɗon andi si innama DJ o innama yeesojo ara menen fof ko ɓawo men won taw say donc allez-y DJ Coumba Loum ko honto ɗum fuɗɗi on DJ ko honto kadi an ko hombo hiiɗa idole ha affaire DJ agal weluma min giɓi ko wonno payko gadi bon affaire guije hagal no welami bon andi coulisse andi coulisse howigol comme mani honno leɗɗe howira leɗɗe ni a faami waɗa huuɗo waɗani ha wona ron hara jolum wata rewde fe sakko na ñongi ko ɗum men fuɗɗi mene andi cassette ka huɓɓina radio on itta DVD am waɗa cassette on a faami mene ko toon men fuɗɗi village ɗum ko ane hombo noon ɗum ko depuis 2016 faydi ha joni yeehi ha joni men fijinde ko boitiji a faami e kadi no min ariri ko saare ga kadi Allah walli min yiide e guijeɓe wono guije Lamzo e guije Boss ko ɓeɗo ɓuuri walde affaire o e guije BM ɓeɗo bon ɓeɗo ɓe waldade affaire o moƴƴi fino yaara yeeso e guije Billy kadi commentaire ko waɗo publicité ji ɗi andi kanko woni yeesojo andi waɗanduma publicité o andi ɗon ko yeesojo wo faalaɗuma waldade voilà donc allez-y on nani fi DJ Coumba Loum donc déjà hiɗen andi programme ji ɗi no ɗuuɗi trop même mais ko ɗo mi arta kadi mi hokkana dédicace seeɗa grand wuri préparanolam publicité wi DJ Lamzo gi e concert ji men fewndi ɗiɗi donc allez-y merci beaucoup maître Paté nanen hari mi rewi ɗon kono mi rewtay par ce que maître Paté kadi ko neɗɗo mo annitinɗa mo wallitade DJ Billy moƴƴa woni lan DJ jonnan 250 prévente inchallah ko jaga jayawal mi addata allez-y merci beaucoup maître Paté no salmina fota DJ Adra Junior mon petit frère pay ko annitinɗa kanko kadi hiko welalam fota wona seeɗa kankadi mo hiiɗi affaire o lagandi kankadi jour makko hewtoye ɗo et le grand parrain Ibou merci beaucoup Ibou depuis Dalifora kanko a jonnemo ɗum prévente je de marsa donc allez-y merci beaucoup Ibou khasala moni star petit boy kankadi o yeggitaka koko sama gorola sama domu nday sama lepp Zal depuis petit mbaw mi anda ko grand mbaw kankadi mo salmina fota wona seeɗa merci beaucoup Alaji Komo Sare paygal ngal annitinɗa kanko fewndo himo karisis spaghetti e ñebbe on kono tourniri o kanko ko ɗum ɗon Allah hokkori mo kankadi an kan noon ara waɗen ɗo émission spaghetti e ñebbe merci beaucoup aussi à Wanamo Kala kadi no salmina fota wona seeɗa pay koy annitinɗa neññande tumi fottuno kankadi kamɓe e manager maɓɓe ka studio ɓeni lamɓe préparanade ko luttete fillede donc hara yo jama on habbo fota wona seeɗa donc merci beaucoup aussi à Yero Rue 19 kankadi o yeggitaka merci beaucoup à Elage LG Fresh LG Fresh an kadi a yeggitaka yalta foolaɓe foof ɓe yeggitaka payɗo gandi kamɓe kadi hari ko yalta foolaɓe woni joni noon ɓe yehino e groupe go kadi en arta e joni e on groupe ɗon donc grand wuri si moƴƴi nadan en publicité ji ɗin si aro en e deuxième question ji ɗin. Jama TV avec vous, jour après jour. Joyeux anniversaire, DJ Lamzo. Joyeux anniversaire, DJ Lamzo. Nenyande dara de yombo. DJ Lamzo présente son 3e anniversaire à Dakar. Oui, DJ Lamzo de Jama TV. Génération momi ko DJ Lamzo Kundar Fajar hame moy Mali e wi ko Lamzo woko le 9 décembre ko konto watta ko Nyani Night Club ono ke DJ Lamzo bay ku kida kunkun Lamzo no ma sa génération wonde nyande kadi non o taw yeggitu ibo mari invité be molanabe wo pare ngon ko Messe Wuri depuis Medina Amadou 25 e boy Tundunji e Messe Lamine Touré Leykone e Kuti Dakar Sadio Pita depuis Wakam Suleiman Yunda Diabo Umar depuis Kandaka e yay kamara be kadi
Hadja Binta Balde depuis Koloban e Diadia Rama depuis Thiaroye Mariama Aselem e Lamarana Wakam wo artenga sere via sere Medina sere Dio Diallo sere Gerte Kiaf sere San Rival wo e sere Aïssa Ritwa Mosibe Lamzo minni on ko payku yidaku yedaku samedi le 9 décembre 2023 o nyani nay ta godo tudu sakko leta mingo do sala jabi mi abbi pade ande mi yi nyani ta godo tudu de wo himola ni on kadi pasi wona kadudi nyamande ala kono pirion chatta wo ko 2500 wadata ko prevent 3000 francs dum ko ya nato ama VIP to kan newdi don ka dati don ka foti don wala 5000 francs CFA adije lamzo fay ko ngay ligede so noddi tinder do tultudo ko tartudo nder do goje labade be o tino nder do goje wono ko hobbe amin ta pay koy ko hobbe fijita pay koy wo ko DJ Yaya DJ Billy wo e DJ Boss DJ Yaya Junior de nyande kadi minni on entrée on ko 2500 prevent 3000 francs nata ama kadi wono kan newdi don encore ko 5000 francs CFA ko VIP mosibe onon e lamjo e Yaya ka numéro téléphone wo ko 70 353 58 42 70 324 51 12 DJ Lamzo ende jande mosibe. Joyeux anniversaire DJ Lamzo le 9 décembre konyani joyeux anniversaire DJ Lamzo le 9 décembre konyani. Yeah, philosophe Peul, philosophe guinéen. Dream Company e Guinée Formation wani gol tatan concert mi do wuli hebu gol cancer mi do fi ma tour rap guinéen wana wadu gol tun concert ko yo caché bin compte bancaire. Kon nous fendi wo samedi 23 décembre wo ko centre culturel Doutasek Artijombo Artijo renommé international Europe yakude leyde kambu pay kunku noida o lanci Gambie o lanci la Guinée o lanci Côte d'Ivoire o lanci Bamako Erapini Kombo woko striker Poulong Oimei Nanak Poulangal la Guinée Forme de l'Oda le 23 décembre sans quitter Doutasek Eningambo wo striker comme Poulong Berne mabe walotako Komi woli wo nuna naino lang Komi mapori wo nuna naino lang Sadio mo ansala na kilang Natu Gongol ko 3000 francs CFA VIP ko 5000 francs CFA artiste be Guinée wobe Sénégal me fo non ta Sere Jiding groupe Jiding enenge striker Europe ne hakune Guinée Sénégal rappel be me fo non ta Fissa ji waday hey wakala DJ Jo holi do wore mudum rappel be ben yarno to striker Bila mi heba mi do wakili mi weddita ki kolla mi akiri gurnanga na mi do yondini mi yetta jo masalli sinodini mi do jawa hore pelle helta babe fiyo jemma on mi hebu ko mi walo fisige mi hebu ko mi dano o hale jama fono invita wo ko on tumo wo ko le 23 décembre ça se passe wo ko centre culturel Doutasek toute la communauté guinéenne kala monanda hore ma kala artiste wonto nder Sénégal ala no invita à concert il do wa ludude 77 788 55 23 wala au 77 646 40 55 un concert du jamais vu exceptionnel ça se passe où au centre culturel Doutasek le 23 décembre. Chers téléspectateurs de Ondari, concert du men di fewndinde ndin l'anniversaire de DJ Lamzo kanyum kadi hidon andi DJ odo onno DJ Kumbalon kangadi hidon andi hido wonde makko le 16 décembre pour cela non e ngacci tay be fop be wawa en teddinirde parce que menen mo wari do ko teddinir men holla men honno anniversaire ji din teddinirde hein. Donc merci beaucoup Aïcha Aïssatou Kindi kadi no salmina fota merci beaucoup Adwa merci beaucoup Petit Bari G Life Boy kambe kadi be salmina ma fota wono King Boy dansa Junior King Boy dansa voilà kambe fopare be salmina roi de Mike kadi yegita ka donc bennon fop ko yimbe be anintinda ko be walitade DJ Lamzo DJ Billy et DJ Bego donc merci beaucoup aussi à Dansal Boy Ridim kambe kadi be yegita ka tonge wakam e kala groupe mo anintinda da base tonge Grand Dakar manka DJ Lamzo joni DJ Lamzo mais hi le 9 décembre kon nous fewndi le 9 décembre way haali don andana warma ko do no wadde wana wadde la yo hedde des jours la wayno go ma hewti haare mi ara don taw balala feje mi ara don taw mare mon taw Muminatou Diallo Muminatou Diallo depuis 25 min namo don
la yiide golleji makko ɗi vraiment kankadi mo wakkili e golle ɗe la gandi vraiment ne ñande goyni ko kanko forata la gandi noon foloɓe no ɗuuɗi sa wi ɗon iwa déjà Tiampol maren kankadi mo wakkili mo indi vraiment ko kanko folata maali sa wi ɗon iya Elji Fresh moy mo Elji Fresh ay kankadi kamɓe woni waɗa maren kamɓe kadi ɓe haɓɓiti ko kamɓe folata kamɓe kadi sa wi ɗon ara ɗon ko américain ne ñande kanko o inni kanko jaari makko noon watta to wona ɓa nder toon monsieur l'américain Mariama kankadi ɓeni asalem ko kamɓe kadi folata ando maren ɓe lagandi kamɓe ɗum so ɓe noti ko ɗula wayndi gol ɗon aray vraiment jama weltige ɗum ɗon haare kam mi aɗon e paren prési ɓoye dunduji han komin maɓɓe wonnoɗo e garal Lami Touré kamɓe kadi weltinoɓe foto wona seeɗa minna vraiment kamɓe kadi ɓe walliti pedin kum ɓe hokkude doole fana hanki ko minoɓe na vraiment ménage na jaaɗi piiji minen min accitino kono ko sabu ma watta ha min arta e mum kadi parce que haade kam tigui ɓe innine ɓe accitino affaire ji ɗi mais waɗi ha sabu ɓe arte an le 9 décembre daale koko hewti bo pare wona la paren Yagouba Colobane e Miste Wuri Sam Amadou Ri 25 e Souleymana Winda Diabo moy ɓiɗɗo Winda Diabo kanko Winda Diabo Wakam kamɓe fof ɓe wakkidi ɓe waltade DJ Lamzo le 9 décembre haɗa ko sarti ko no laati so jama on ardu e needi ɓe wota kadi e needi donc DJ Lamzo hande meɗen hiide pas mal de publications du DJ Lamzo fi le 9 décembre donc andi si tawi on tigui non nodditi faalete andude ko honɗum kono woni ko réservanda himɓe ɓen parce que hande DJ Lamzo na n'importe qui hande DJ Lamzo wondi ko fewndani culture guinéen on parce que goɗɗo sa noddita hay 10 personnes ara imagine toi ɓen ɗon ɓen arɓe ɗon fof ko sabu ma ɓe ari déjà andi haray woni sabu donc haray meɗen habbi haalaji ɗi annitinɗa an ɗi iwa e ma ɗi yaha e o jama faalaɓe arde e ko honno faaliraɗa yoɓe ardu e ko honnum e façon comportement faalaɗa ɓe jogo voilà DJ Billy merci no sa ko min dari sa ko pala ko min dari ko darda no andi wa wodo e to ko sen invita mare moy lol quoi famu na wadni ni ko min jondirgol ko no wadi quoi vraiment ko comme na ida no rek ani neddo sa andi ko boîte fokduda ande boîte sal walla yawgol golle na gotum hande misi andi ko boîte fokide wode comportement ngo mom yaade mum non kadi ko doa ɗum ande nede jama o woɗe comportement mo yaɗam par ce que ko wattu ɗa coñci ma keesi watteɗa ha moƴƴuɗa chaque moment sa howti aydata ko dérangement a faami haray jama on aɗunoto ne ñanden sécurité no woodi par ce que ñaani bo inna sécurité ala ton tewal sécurité ala ayno to mais pourtant ɓe ɓeydi videur ɓe ɓeydi videur ɓe ɓeydama te min hoora min joom anniversaire on mi ɓeyde videur parce que andade wona bande le bossin ɓen fof ɓeydi Lamzo mene de ko ta ɓeɗe sécurité on timin ala min mo garan inchallah min inchallah sécurité on ɓeydama te mi ɓeyde ka sécurité wona grand Kaba Sangarea grand Kaba minamo kankadi vraiment momi layide mo waltale pendingo ngol ko woni na haala moƴƴi mais la gandi woni ne fof ko ley woni quoi ko andura men non kankadi woni vraiment Lamzo men nototo wona baɓe amen kuyate fas ɗo ɓeni vraiment min aray mais noon ko sabu ma to ko mi yoddu yamen tum mi yalta mi ne baba ala ɗum ko buyno ayo parce que ko feƴƴinoɗo ɓe arno ɓe yi vraiment mi addi sécurité affaire o ga télé o notike e jama o notike ha tawi dow moom débordali dow parce que dow ko par table waɗano table gonguide kon table ka ko ɗum ɗon waɗi ha min ña e hikka kadi inchallah yo jama arnoto te ñani kadi change ñani kadi wattatama wona fi haray la wadde ko anniversaire de 9 min na ñani change non j'ai bien vu mi si a naati ñani hande andare na ko ñawonno avant woni joni kilimiji ɗi ɓeydama sécurité on ɓeydama lumiére ji ɗi kadi ɓeydama par ce que hoorema so yi guijeɓe kesso ɓe gadi ari samedi ka kewɗen noon e lumiére ji montade toon ni par ce que ɗum wollimo décembre naati a faami kono ɗon miyinta minen kadi artiɓe andu men kala invité ɓe wona artiɓe annduɗa hoorema vraiment no invité woni woni yiɗo ɗo ha Tamba ara joie fi anniversaire on yoɓe wakkillo ɓe arda e kile ɓe arda ɓe kala so jini ɓe daara si woni affaire heeƴi fiyo joué fo wawa e jougol si ƴaari kadi fiyo joué fo kadi waɗa comparé ɓe anna vraiment ko ɗum ɗo waɗi ha joaka par ce que ayi anniversaire feƴƴinoɗo arti ɓen joino par ce que heewi ha déborde tawi joni hande kadi ala espace ko yimɓe
ko ɗum wanno imaka men no hikka so Allah jaaɓi mais waɗa sécurité anada warma vraiment fop c'est pour cela mi falete lance des messages to soko fi les artistes invités te ɓe ɗi anniversaire ji ɓen bon objectif on premièrement anon ko naɓata on ko anniversaire premièrement deuxièmement fi jougol weltina wonde wadde anniversaire on d'un seul coup kadi kiliyaɓe yahay ɓen koyeɓe andu ko anniversaire ɓe woni yaade anniversaire landaki ya waɗu soirée tun ɗa wawi wadde soirée ha 3 heures sa waɗi 3 heures adda artiste joua parce que artiste jon kadi ko musique woni wadde o joua ha e 4 heures langandi 3 heures 4 heures artiste ɓe ɓen heeƴay ɗon si ɗum noon feƴƴi addo en gatore nden nde taƴe si tawi heure no lutti si tawi par exemple gatore nden taƴama entre 30 minutes entre 40 minutes hande kadi soirée on continua mo wawi yaade ha 6 heures donc ɗum noon kadi ko message mo wandintinɗa ko fi organisateur e yahoɓe yo andu ko noni emploi du temps soirée ji ɗin donc DJ Lamzo ha joni min ɓurta artude ma tum parce que bon ɗe gandi ko hiiɗa wo ko sabu wano paren ji buy no ƴetta maren ji buy no ƴetta hande hiɗen andi namo kala kadi suɓete ƴette maren donc am marenɓe ma ɓen e paren ɓen kon ɗum hiiɗa e maɓɓe kon ɗum ko façon jikku hon ɗum hiiɗa e maɓɓe ha tawata an ya townu wono ngal teddungal a waɗali ngal kotirawo ma a waɗali ngal ɗo a waɗali ngal koto ma a waɗali ngal jaaje ma a ƴettungal jonnituɗa moko baɓe ɓe annitinɗa no jooɗi ɗo e culture guinéen on no wallitade jeunesse guinéen on voilà DJ Billy min nani ko yiɗa kon andi paren wona mbuuɗi wona doole wona ngari neɗɗon ko e makko yiyata si inna ƴetti teddungal ngal a jonnitimo ko jikke ɗi yiyata e makko ɗen eno yiyata no jippinira makko noon ko no watta ha ƴetta innamo kaarijo mi waɗima événement ngan mi acciti fof mi ƴetti mi waɗima hunde kaari andi no ɗum ko respect teddungal ngo holluma kon kono noon engadi ko on teddungal respect jontuɗamo sa daari wona paare ngan laaɓe payko laaɓe kanko toon o soodi ko yadawa 150 entrée ɗi ɗon ko okkiteɗi pagi da daari Billy min guila fuɗɗogo anniversaire c'est la première fois mi heeɓi paare ma dawarma o ƴetti o soodi tikeji o woni ɗum ɗo ko fi ɓe mi adata ɓe c'est parce que golle ɗe no laaɓede ka ko c'est la première fois lan hilan heɓde ɗum ɗon minen kadi a kodi kadi e grade tami téléphone kadi e kodi tami grade kadi e hunde kala nde waɗɗa première fois weeli anta memmini ɗum jamma o ngare allez-y donc allez-y chers téléspectateurs ɓe pour yon natuka émission rapidement o wawawi wadde 78 waɗon 116 waɗon 82 waɗon 38 mayin kadi DJ Kumbalum kan kadi sikkumi an kadi ko sati kono laati ko honde tuma de e ko honto minen ko ton e Yengulen le 16 décembre le 16 décembre ko honɗum e soirée ko soirée anniversaire ou bien non ko compétition woni ton compétition quel genre de compétition non nouveau génération comme ça andi bus innay ɗo ko artiste bon ara artiste yimoɓe ka artiste amoɓe artiste yimoɓe e comédien ɓe andi ara gen no woodi ɗum fof arayne ñande men nodditinomo ɓe liste mum no toon mo be inde mum no toon mo be no noddita nen ñande ko fii ko yew ko compétition allez-y ƴetten o ka ligne arten joni ka ko DJ Kumbalum allo allo oui kono way no marsude allo oui hiɗa e jaam DJ Billy kono way kono ni welde no ɓutti allez-y donc merci beaucoup de toute façon a waway artude quand même merci beaucoup et c'est très gentil de nous appeler haray meɗen weltanima fota hen compétition mo andintinɗa ko fi artiste ɓeɓe mbuy winditoto ko artiste liste ji mabɓe fof no toon donc et après andi bo ɓen organise no bon ɓe organisera o compagay mais yeehi joni ha wonti soɓe joni ɓawoni guijeɓe janɓe ɓe fof marɓe doole ɓe mbokki toon guije Boss no toon Billy no toon Lamzo no toon andi ɓen no fof no nder toon sécurité kadi no woodi ko wallito affaire o coupe no sooda mana wonɗo mais si je comprends bien no mari trophée ko alfi artiste musicien ɓe ou bien comédien ɓe fop no woodi ok donc simi wawi famude ko concours e ko wonɗa wadde kon ko ɗum noon wonɗo waɗande événement après l'événement par exemple si événement on concours ji ɗin si waɗama après jury ɓen jija inna ko ɗo gagné ok donc pour cela joni meɗe wawi famude si tawi an kaka membre d' organisateur ɓe tawaɗa ka non min ko membre de organisateur ok meɗe wawi famude ko hombo tawa e on ɗuma
hay so tawi koya pooɗi tu seeɗa tum ɓe ganda oɗo e oɗo no tawa on ɗum groupe LDS mene maɓɓe bokki affaire o woni ɓe nodduɓe ɗo joni LDS kamɓe organise affaire o min choisir noon kadi mini mi wawa waɗirde noon min noddi hettiɓe mo ɓe mo min noddi o nan waɗi prêt min tawi min continuer noon par ce que affaire on so waɗirama noon bon wawa e moɓedirde jama o nokku goto jamaji relation ɓurda nadde entre jamaji mais noon andi plupart mi yiya e organisation ji ɗin mo be ƴetta slogan yo relation ji ɓurtu natude hakkudeji yimɓe ɓen donc yaha e on concours ɗon hara jury ɓen koye ɓe daaru ɓurɗo ɓe welde ɓe choisir on ɗon ɓe nakko kanko gagni par ce que andi talent andi ko ɗum min côté an on par ce que min mi wonanta on onon organise ɓen min souvent ɓe mi wonanta ɓen woni participe ɓen e daaroɓe ɓen donc hande onon ɗon organise ude ɗum ko onon wonata membre jury on ou bien on ɗaɓɓoya e juge oɓe goo non no ɗaɓɓa on wolaka e fimu on ko kanko arata ko ɓe ɗiɗo oya on nana e olof oya on nanta oya on nanta pula oya on noon nana e olof nana e pula bo ɓen noon jugata andi ko ɓen ɗo wawi juge de mourandu andinde ko oɗo wawi e ko oɗo ne waɗa mana ni ñande haray mo ɓe min nodditi yo aru addora 300 joua premier mi-temps deuxième mi-temps on tigui aray addora ɓe ɗiɗo ɓe ƴawide oɗo si yimi ha paari oɗo kadi yima ɓen noon ɓe winide liste ko kamɓe ɗon ɗiɗo arate darnide jonne résultat ata townede jungo mum o haray ko on noon gagni mo jungo mum woni tawnaka o nayi on tigui mono nayi fansiɓe makko ɓen addu toon histoire haaɓe haray yo andu to nande wordere watta waɗi to e kadi donc c'est événement mon ɗo wolde ko heure hombo fuɗɗoto est ce que on calcule nombre d' artiste ɓe on no ƴettude ɓen par ce que min alima nilan ɗo artiste ɓe boyi ay nilan amoɓe no toon himoɓe e comédien ɓe non amoɓe ala toon ala toon ko comédien ɓe woni toon e artiste woni toon groupe comédien ko 6 groupe première partie 3 groupe jibboɗo 3 groupe qualifié donc si mi faami ko soirée culturelle wonta voilà na soirée dansante comme no yimɓe voilà faut préciser bien donc allez-y chers téléspectateurs ɓe on nani kadi fi on information noon himo wadde wo ko le 16 décembre ton e yengulen haray kadi koyo jama on fop yew sutanaɓe par ce que hiɗon andi hande jeunesse on hewti ko andintinɗa kamɓe hoore maɓɓe ɓe yeehi ha ɓe amboli sare nden hiɓe wadde golleji ɗin du coup mi wawa e remerciude kadi DJ Bella Joli o monentinɗa anniversaire makko ko le 3 décembre passé ɗo waɗimo ɗo e Kennedy anniversaire monentinɗa kadi la wawi innude fof rewno e lawol par ce que ko torotoɗen ko fof organisation ji ɗin koyeɗi rew lawol fop wawa arde e jaam hoota e jaam donc allez-y donc merci beaucoup aussi à Junior Bari borom le 6 janvier ñani kankadi mo salmina fota wana seeɗa aray noon hiɗon andi kadi wono déjà niki on noon ko iwo ton e Gambie ara anniversaire Billy on le 10 février ton e ñani night club donc wono kadi faut que je fais passer un petit message pour les gens qui connectent sur Facebook ou bien WhatsApp maɗum e ɗumaji go fe bemi lance un message goto DJ Billy no ƴettana vidéo to so ko ɓorta haalaɓe poyi o grand jo o partage donc mi faala lancude message parce que min quand même watalan dérange mais onon daroɓeɓen fof wona joguiɓe Facebook ji joguiɓe piijigo ete waɗon attention ka Facebook ji moom parce que no waɗede donc min noon grand jo wokomi naɓanmo 60 wokomi naɓanmo 45 000 min mo di coup si tawi kanko addanilan 45 000 mi waɗanaymo vidéo mo faala o réellement mi naɓanamo donc il faut faire très attention chers téléspectateurs haray komo woni wodde kon surtout onon wonɓe ka télé ji ɓen par ce que jama o wono woɓɓe no mi anda ko Gana ɓe woni e siko honto ko ɗum tumɓe woni voilà bene ko ɗum tumɓe woni ɗaɓɓude darugol neɗɗo mo annintinɗa hiɗa fuɗɗade nantugol inde ɓe waɗama ɗum ɗon la andi noon min mi waɗi soupçonné haray ko goɗɗo mo annintinɗa o falaka le 10 février anniversaire DJ Billy o yo laato ko woni ƴettude numéro ji anni jonna on tigui waɗu ɗum par ce que wono numéro an o mi change mo ha joni mo contactude lan donc du coup mi haalanayi on a wonɗo ƴettude numéro on jonna on ɗon nanu moƴƴa komi ma wolande on ko DJ Billy te DJ Billy no wondi e baabe mum ene mum si mi wi ɗon kadi la wondi e Allah ɓen kadi no wondi e Allah donc
awata dérange de hay foy allez-y ha joni en continue ka DJ Lamzo arto en naden clip taw sikumi en nade taw clip on si arten ka DJ Lamzo parce que o le 9 do na le 9 di n'importe quoi minion sare ndem fop no jodi no fala soutenude pay ko accen non kadi hunde wotere parce que min quand même je suis direct en côté donc accen si goddo fokkiti DJ Lamzo fokkita kumalum fokkita wala DJ Billy fokkita ara dabba min ala message dimi hendota ko ka téléphone an hara ko yennindiro yontigi aduna yennoje hanki tun sakiti on tigi yennu min mo jaka ndandi lan e woyo min mi andama donc jetten chers téléspectateurs jo non no noddude on allo assalamu alaikum wa alaikum salam Adra Junior nagam wa papa naka war le bujam he peti on no ay no butti ande kay goddo wari alhamdulillah en bande kadi mbudi sumi billahi wallahi en bande mi hersi no dum do fo mi taw patron jadi tati wata jo ala de plateau mon ka sistole wallahi ko gonga Adra wa le 9 décembre ni parce que dandi de nyalande don déjà ko nyalande ma no dum non hayta wawlali dandi kadi ka joino do PCK le saison kadi no arde ko no wiida don kadi parce que dandi komo no tawa on no de nyande ni wi ka DJ ya mi zo pese on ta jama fo yiya anda wana DJ tumo ay inshallah donc le 9 décembre ko no men haboto na le 9 donc samedi joni na le 9 bien samedi awa samedi on do arde do ko no men haboto parce que mo yi kala ko yida DJ Lamzo ay Adra na non fi kala be weldata ko no sewta kono mi man dakna ko biyak Adra wa man dakna la biyak ya am nga lol man même boo ma dàkkee man mënu ma laa bàyyi. jërëjëf waajana jërëjëf jeex na. Adra kon yaa ngi waajal maa ngi waajal nit. xam naa ne à partir de suba. ñaan lay yëndu. ah. waaw. yow xam nga lan mooy sa problème. doo partager. andi ko noni problème ba on. damari événement ji tati di anditinda ko ronditidi min ko dunga anini la. awa ko non tole ko. allez-y Adra ko ngoyom bo kanta don. donc salmini communauté guinéen mo fof wona o ma o mi weltani ko wona patron DJ Lamzo Massa Billy DJ Koumalou avant tout d'abord voilà weltano donc kadi wonno mon ami mon frère commentaire weltano wano wa OMB family goto a caka ay communauté guinéen mo fof ne invita samedi ñaani night inchallah ay wata goto sa ko DJ Adra waaw o Alkazayon keso do kam yokkatamo a coupe tu mi addamo. Ok, merci beaucoup papa. Allez-y, merci beaucoup DJ Adra. Donc yahay ndaro yen Alkazayon en exclusivité clip mo antinda ko clip labado yaltu do nedira non kadi do reni golle pay ko mi hala new mi prometu non golle makko de no arde. Donc may ndaro yen Alkazayon badolan signé Alkazayon payngal ngal antinda fewdo musique guinéen au Sénégal do mo jogiti ka juude. Merci beaucoup aussi à Thier Dansal, le retour de Thier Dansal kankadi payngal ngal nenyande ngal noddano ngari ni langal hewti Dakar do. Allez-y, le grand parrain aussi de 10 février, l'homme s'appelle Serrano mamen Serrano are da weltana fota are angi association jimadim fop hidon habba le 10 février le grand parrain Serrano are yankadi ayegita ka. Merci beaucoup aussi Ibou Dalifor Seri Kadjetou koko tamit parrain bu maga la nena ma carrément inshallah moy ñoñu di def convoi moto yi ñepp lay jël indalé len. Donc merci beaucoup à Lil Silaman Kanyonge Emi Black Aminana ali taw jete ngo kalindo. Allô du tout télé on allô allô oui yo c'est comment nagam nice yaangi am jamm konton da men noddude nene on ko mi ala mo do King Boy Dance ko yo King Boy Dance nagam gaen nice inen de gonno Mamadou da noddude men depuis Wakam nice mais naka war naka team bi naka fecce yi parce que yeen mom xamna ni mom na ñoko yor ñom papa ana ñom ñi fi gën ñi préparer affaire bi de waaw ayca surtout les neuf yaay baye ngeen di wajal ne pour signer club bi fi ni de mom xamane son bi ñoko woy wa Kim Boy Dan ñoko woy
allo. waaw ñu ngi koy waajal bu baax. waaw kii moo ko woy Junior Killa. waaw baax na tegal ñu benn yu neex rek. waaw ok am problème ba samedi inshallah dégg nga. xam nga ni DJ Lamzo loolay mën waay. waaw baax na léegi ñu leen di xaar. ayca ñu ngi nuyu Junior King Boy Dance ak King Boy Dance yëpp surtout le président yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu ah. waaw baax na dinaa leen ko yëgal. Allez-y, merci beaucoup, c'est très gentil quand même. Ko pay koy kadi ko yandintinda ibe wadde golle labade tonge wakam hibe wiye King Boy Dance et Junior King Boy Dance kanyum e Dan Sal Boy Ridim bennom fop ibe basi tonge wakam. Donc allez-y, merci beaucoup Emi Black kanyum et Lil Silaman Minanali Tao. Merci beaucoup. Haray sont on est disponible le 16 décembre inchallah parce que mi annonce le 15 mais mi ndari mi tawi nabo mo ha le 16 parce que piu ngono wodi dum piu mbeno wodi nyalande nde yaltata nde marsa. Donc allez-y. On a nyande bu round. Donc allez-y, merci beaucoup aussi à Lay Danger mon ami mon frère Kabernde hein. Donc borom le 30 décembre tonge yengulen kangadi mo salmina photo wana seda ko payle de anintinda hide wallitade kanje kadi DJ Billy hein. Merci beaucoup à monsieur Ibrahima 1 et 2 kanyum e wuri benno foko parrain be le 10 février tonge nyani club grand Ibrahima no ngini kanyum kanko mo inta t-shirt jidi fop. Donc kala fala do t-shirt yo arutum t-shirt jidi ko gratuit onon e Ibrahima 1 donc kono yarda. Merci beaucoup aussi à toute la communauté guinéenne wono himo wiye Barry White. Merci beaucoup à toi Ariane kadi salmina ma fota parce que kankadi ko neddo wondo wallitare DJ Vilia. Donc merci beaucoup aussi à Barika boutique kanko omo si a ari ko omo toni e boutique on wala mais wala goddum go. Donc Ariane kadi question ji godi andintinda c'est très important pour les DJ fionu parce que l'autre fois et nanno do rumeur ji buy et DJ be donc ça fait l'occasion menen si dum donc si DJ jo dari ke tun no ngare donc mi nani be na DJ Lamzo en ko animo be de na boji donc be ala platine afami wono kumalungen ko ordinateur be may ko be jogi donc à chaque fois en arte di non parce que c'est des choses qui sont très très importantes yo himbe be andu onon kadi esprit mo ngon konto fewndi edin haalaji don. Donc DJ Lamzo ko nun taw marda ko jaaboda donc DJ Lamzo coordinateur maydo jogi ah donc DJ jono doa jogade platine te menen DJ Lamzo men hirali mo platine fi on voilà an ko yite ko rek an ñiri landa ko wure jandude landa ko wure to kere defé côté fu def ko da ci bendi ma landi kañu dal yo welu to ka da jodo ko wure jandude defata wela to su ko ngara liba ñande dem fop ka hidandi red no wele ha ko no sindu ñambi to ngare landi no andi non min la donc ko pula mon ma ala ngol ma ka bay don non ko pula mon ma ala ngol ma ok pula mon ma ala ngol ma beli handande min DJ Lamzo sim jotige do ordinateur maydo mi yeyi mi joui fop weltige mi gani ko wala mi gañaak ara gani ke ha mi jotto do ganden console wala ganden platine mi ya ko fit par ko nangi men fala kon mi watta ko mi fala ko mi watta moƴƴay non non awa ɗum DJ yagal ɗum landaki ko fiya jodo contrôle wala jodo platine andali andu public on ko ɗum fala non min andi ko wonɗa wonde kon konto mi hooli ɗum koko tawi ayni a naati animation a jangga donc du coup cela veut dire ko ƴoyre nden ɓuuri marde importance wonde parce que jande nden no mari importance trop mais siɗa ƴoƴi a janggay siɗa ƴoƴi junga janggay donc Lamzo ko critique goto kadi mi addantama mo andintinɗa mi nanimo e côté ma woni ayni joni hay joguiɗa wurere ko fannude e jannude a defay donc mi nani kadi yimɓe noyna ayni la no wodi DJ ɓe andintinɗa ko téléphone animirta donc an pourquoi an adduɗa ɗum ɗon an parce que joni si ni DJ yo ko téléphone animirta te kankadi mo wadde ko weli a faami andi déjà émission si critique ari critique jiɗi fo yarta donc pourquoi Lamzo darato inna wono DJ BM ko téléphone jogi parce que wala e yewta woni min ɗum ɗon sa yi par exemple mi haalire no hayɗum mi haala ɗum sa kimɓe wonta ɗum noon par ce que andande hunde sa waɗa sa golla hunde ɗen enen fof ɗen ɗo DJ ɓen fof min critique on koye ma ɗum mi nani ko abba toon joni par exemple an comme ka DJ jo wakke o ɗaɓɓa ordinateur jottoɗa machine seera laaɓi hay sa anda hay fof anda oɗon jottima aba tun la arde ma a faami mais joni walla minga ma yewti la yesode ɗo machine 80.000 walla an soode machine ade ko 50.000 ɗa jotti téléphone ma minga ma e yewti prix minnima ko no yoɓatala e ɓaylan jotti ɗum ɗo koko jeefa woni ayni joni addum wannama ɗum ɗo welay
ha tene fo ko ballo wonde nanjo wonen tallugol ka joni tallugo ngol ballo nde ballo do minala en photo parce que grand ton wana goto affaire ko escalier a fami hande sa dabbay ko ma fudduda ley prix maydo ha hewta do a fami mais lantake ina tage a wada lawol mais wakkilo atanka dije gongo inde ko wakkilo ba machine ande ko wala ko malon ko nokku goto woni problème angel lamzo si tawi a incarni goddo yo dabbu ordinateur a fami goddo no ma incarnude a dabbu contrôleur a fami parce que ko incarnu da on do yo dabbu ordinateur o haray a sous-estimé ko jogi ko a fami ça wadi sous-estimé dum non forcément ankadi a wawa animin ko fiyonu parce que lang andi no wodi message yi di wata fejjude noppi himbe ben fo DJ be ronka di nantude c'est ko do wadi c'est très important lansugol message yi de antinda andi ko be faamen hunde wotere DJ yagal no tawa star yagal si a woni DJ jo no wodi di a wolta parce que be fobbe dabbande joni mi jonete exemple kono mi wano min no do dabbirani la non bafan indi partager vidéo la wadi dun no c'est parce que mo andi ila mari opportunité ko moni donc ila mari visibilité himbe ben no darde la a fami dès que partage dum mo nangude min dum no waylan hulbinde alors que min ça me fait rien parce que mi quand même himbe ben ko naturellement be hidi DJ Lamzo ko naturellement be hidi DJ Billy ko naturellement be hidi DJ Jogo donc c'est très important si da lansude goddum ndara anko be won ma lansande ko ronka lansande dum goddum en plus kadi ha joni den critique ji din ka DJ Lamzo mi nani be na Lamzo juiray prix ji satudi ko numarda ko jabuda non hop jama non yebe ndar be wala min dum don mi wala parce que domaine gon ko golle anden non hunde kala nde wada wonda e mum sa juide no 1000 francs a woni mum 1 an 2 ans 3 ans normalement adwake hedetogol e 1000 francs ko gon wala ko fenande non non abadu andi min après min sa hebi velo ko question no min sa aditani la mo jabotoma ta nan ko gonga wala ko fenande si a hebi velo ko moto fadda e bugol sa hebi moto ko to falla e go ta hebi to ko galle fadda e bugol ka hadi DJ Lamzo min se yewti ko mi golta ko mi dama vraiment ko dum do mi gollata si a wawi wassalam golle si a wawal kadi min tam ya arjatala a fami jore si mi warani ma ko no yebatalan anga yalti a wadi publier Lamzo ni meno seri ko no wo me yebatama don non abonna woni nanen dun taw fami parce que min e yewto min ma entraînement min ma kasi anga ko do yebatalan golle si mi wawal ma sa wawal yebugol anga curo bin dabbal goddo go mo yebata golle da ma ko anka ko ara wala ha joni men sa na day ni Lamzo no seri e la ndare gonko ida ko rek DJ men sa na sunnama fo ana sa na sunnama ene fo de fotta ko hiden fotta ko animation mais mo kala non ko mon baabe ngoya ene ngo hide ngandi mais ko ni anda ki mi ben ko yaasi woni anda kanyo ko mo buri wawgol waya ene hide ngadi nder mais dum non ko question non gadi ene vraie question non habo andi ende ngandi ko mo wa yombo vraie question non parce que andi min ko nder halaji goddo din tumitata question sa ni joni mo beno andi ko moni baabe ngoya menen andi DJ Yaya ko baabe DJ Lamzo donc ko moni baabe ngoya avami non abdu ande bi DJ Lamzo woni baabe DJ Yaya bil abdu mala bi granta na di soare hande hidande min hande ta na silsila ngane mbude hayti bina na DJ Lamzo ande ko min nan mo go dum non dum forcément hay sayna min goddo go ande ko non parce que sirenji do gay non paka dum wana sirenji taw bokka sirenji si mi wadi si junga memi jungo ma memi wal jungo ya min konto mi anata ko DJ Lamzo ni animude ko si mi nani DJ Lamzo mixa me ngama bile min si minati hande boîte haji nasirat ma min nani premier mako songo ko wonno habadu mi minati boîte DJ bile da animude hay sa wala sirati ma mi ande ka wonan mo go ida wala gonga no ay wonne ande si minati hay ka mettra woni anmo go wala abdu min lang andi ko woni wurde ko enen do fode ngani ndiri afami kono andi ko dum faala DJ Lamzo labbina yimbe ben woni jama mo anda on fiyo andu enen do fobde ngandi min déjà par exemple animation joni mi jonete exemple min e para min animation min mi konta hore an DJ wallahi mi konta dum min andi fiyo num parce que premièrement lang andi ko woni ka der hore an ko no dépasser DJ min ko mi jetto DJ o animana la min
wonon afami parce que min ko ka concert ji mi fokkiti min mi haɗata ka soirée ji min mi organise o e concert ji ko ɗum mi tawri famille ango a faami donc andi min komi ƴetto DJ jo min mi organise ta concert mi dowa darde concert ango mi yoɓa DJ jo min nami mi yaha mi anima mi accita concert ango mi anima DJ ɗum ɗon min lawani ko DJ min lawani ko DJ fi affaire DJ so woni yewtere min komi hokkuma e mum kono ala gandi an a sample nga basake mum a faami joni noon basiɓe ɓen no ɗoɓɓugara ɓe comme par exemple a tawa nga basake mum ara ya DJ lamdo no anmira 50 000 an ara inna joni 15 000 francs animira ɓe 15 000 francs ko DJ lamdo bonnanda walla ko na haaray ko bonɗa mum ko bonnanda ni nare nga innanno ka question ma o ngari parce que a woni no aynda lan ka habbo noon mi addane haala wota min côté an min silan animude si mi yeehi e animation min déjà ko himɓe ɓen ɓurallam marande importance animation o parce que an a basake mum habotum a jaɓe ko wana dunko an kadi laaɓi a basake mum voilà ko ɗum noon mi confirmanima ko yimɓe ɓen o base mo joni noon base de mum joni habbo ɗum habbo kono kanko o ƴette ɗum noon ko wata wonde ɗum no mbawata ka joni habbo ɗum joni habbo kanko base o yimɓe ɓe arde wolirde andi konto moni wolirde milan d' accord a DJ ɓe buy woola ɗum kono andi ko fiyani mi d' accord ta Lamzo woola ɗum c' est parce que Lamzo si ani ko ɓe yoɓoɓe moɗen ko ɓen o yahanta fiyo ɓe antimmo a faami joni no min ko fiyanu minuma si mi yeehi animation mi darata e mbuuɗi ɗi yoɓata tan ɗin tum joni mi jonete exemple min la moƴƴina flash ji anitinda woɓɓe goto monanilan saabu ɗin flash ji alors ɗin flash ji ɗi moni moƴƴinde an sa aɗanilan flash la marita moƴƴingol ɗi wallahi azim ko si ɗen andidiri min nama addana 1000 francs maɗo addana 2000 mi sooda connexion par ce que lan andi fond ji ɗin ko mitrita ɗi ɗon komi télécharge mais mi yoɓintama 3000 ma ɗum 5000 ɗa wawi lan noon inde ɗa faala 10 flash min nama ɗum ɗon a jonna elan 3000 a faami par ce que kadi goɗɗo andi ko ɗum waɗi kadi ha mi fuɗɗi ɗum mi moƴƴinan goɗɗo sifama an kummalu mi moƴƴinani ha mi gayna yaha hiyoya goɗɗo inna yon ɗon jonne jonna DJ Billy par ce que ko sabu mi waɗirani enen ɗiɗo joni si on tigui jonnima addanalam min haray probléme ari mais sina ɗum ko côté goto ko animation am min si mi yeehi animugol ko nokku goto mi joguiti woni honno an lawama noon inde sénégalais jo no ayla nodde animation mi sattinanamo de mais lan andi tôt ou tard mi soholte an baray ko ne wondi ka ɗum noon lan andi ɗum donc noon kanko comme no wolirno mo basique animation mo mari kadi droit mo mari plein droit animirgol prix mo faala kono ko fiyonno mi addani ɗum c' est parce que kanko timo andi men jooɗike réunion ɓe critique fi ɗum donc on critique ɗon no doit laabande wano groupe ji ɗin fof par ce que Lamzo wata haylade ka groupe ji fof innaɓe kamɓe i ko oɗo woori ko wona noon oɗo ko woori ko wona noon donc ça fait l' occasion ka télé ɗo yaltina ɗum noon andi wano min a wata lan pose des questions par ce que ko min adduma dal joɗɗa ka émission an ko min pose tama question a faami joni noon min kadi jour an on aroye peut être ñande mi daroyto ko plateau Lamzo oyno lan an ko fi hon waɗiranta yimɓe ɓe gratuit a faami ɗum noon kadi hewtoye donc allez-y chers téléspectateur ɓe donc haray déjà temps on o feƴƴitike en plus mi ɓurɗa on andintinde tun fi Allah mi torike on mi jeeji on kum paykun ɗo ko paykun kun andintinda ko wallitade communauté guinéen on fof malgré que piiji ɗin ko satti o mais anditu kadi hunde wotere si tawi on meeɗi golludude ɓernde nde no laaɓi no woodi ko waddata on ko gonga noon haalaji poccaji fof aray mais no woodi ko waddata on mais quand même komi toroto on le 9 décembre enen fof yen ƴettu rendez vous men on waɗen destination goto ɗum ko honto ñani night club enen e DJ Lamzo mi accitaymo kadi o waɗa dernière parole makko o ɓurta en teddinirde anniversaire o on say arto en kadi ka kummalum kan kadi o teddinira en journée mi anda ko soirée culturelle mo watta on donc DJ Lamzo voilà DJ Billy mi arti ko holla ko ko noon affaire ji yarata hande neɗɗo sa woni neɗɗo kala mo waɗa gollugol so wawi on gollude on golliday kala mo wata gollugol no woodi woɓɓe ko ɓanda hoorema andare taaɓe film buuɗi no woodi woɓɓe ko ɓanda hoorema ɓeɗon koma imposable a faami aro e ma ñano yo golludu e aro nde wotere fi on golludu ɓendu naaɓe gotum a faami on aroma nde wotere on golludu on koma imposamo yoɓan hunde ɗum ɗo tel o yoɓama si welima si welalima ala problème parce que mine ñande kam jetti paron go ñande gondu mi haali mi alana ena hay goto c'est sûr mais wodi walla mi walali c'est sûr haala no mi alana ena hay goto mais l'essentiel on kala ko watta gonko bente ko hayti ganda ngaduda wadu golle ko min nande binte ko VIP walla golle nobul quoi parce que hada taw barke hada ko golle labade a fami konko min tagon rek fi le 9 décembre on ko le 9 décembre on fewndi ni samedi malado pare ngon mo jodi do e face mo wondi don e
e lay danger ɗon ha e zal cartel en ko kamɓe ɗo wondata haala la innamo ɓe maali ɓen kankadi yoɓe maali ɓe yo notomo nodita le 9 décembre minna ɗon kadi vraiment le 9 on inchallah ɓe jama on aru ɓe yeeyi koɓe wowa yigol teleji ɗin non toon a faami shooting no woodi VIP fof no woodi affaire ji ɗin yo jama on ardu e needi hoto kadi e needi min taɗo wona fans club DJ Lamzo wona prési Abdoul ha e ɗon ha e prési rewɓe hono Housay ɗon ha e Hasanatu ha e Binta ha e eɓe caaroɓe honno Mariama Caaroyen haɗa la wettiniɓe moƴƴo wona seeɗa haɗa ko min taɓe vraiment yo jama on aru law wonde ten ɗin wona convent moto on komi woni ɗon wa Pedba Pedersen komi golta ɗon Moundiouren ande Moundiouren ha e paate ley fita ɓe daale gaccala e goto daale ɓe arde convent motoji ɗi waɗi ko gara motoji ɗin ko parking ko 500 yoɓata ɓe jonnama ticket no mbaɗa ticket ma no waɗi sécurité ko ɓawa palle onde yawgol so hewti ko ley pellu doguidiro motoji mon ɗin doyi e kono waɗi si ari e ɓawanda hoorema ko fof ko ɗon faala hewtugol hewtali ɗon fof koko paale faala yawgol hewtali ko paale so gari waɗen doyi ka waɗen doy habe nata ko pale eyo ha naton ko nder pale ñaami eyo parce que min DJ Lamzo boyna Lamzo men ramasa si andari soirée soirée anniversaire si weti bimbe feccere ne ngadi ko boîte feccere hino ko police feccere hino ko police est ce que dawani ko anniversaire fecce ko jelmi be robos 40000 mi be robos be noddan hay mari ngon nangano te ende ka wana haltugol ɓay mi yaade mi daari enveloppe min tawi mi ala toon 40000 kono l' essentiel ko min nodditi ka ko kamɓe ari si ɓe ɓi porle walla ɓe nanggama comme mi immo mi daro si mi daraki janggo mi nodditoy kadi haɗa ɓe arata donc c'est très important faami komin immi yeehi yoɓi mi tawi woɓɓe gono toon anda warama ɓeɗon ko voyageur fokkutuno te na soira gon mi ari mi yodde an min bayil ñëpp woni boy hirga ñii dañu bari fayda ay 34 personnes manda ko heɓe timmi 35 yo noon personne a faami wayni ɓeɗo ne ɗuuɗi min na an nagma jappa sama anniversaire la min ko anniversaire am min walla mi ƴettimi joni ɓe woɓɓe gaɗa ko dammugal ɓe na Lamzo men ko mission amen jotti walla 2000 min de ɓe mi yeehi ha mi yoɓani on kay aɗa nata ɗum waddata hen sa heeɓi haaju yimɓeɓe noddima koko ma ɓe immi ɓe ari an kadi waɗi ɓe yeg par ce que janggo sa nodditoy ɓe nottakoma kono ɗo waɗi mi yoɓe mbuɗɗin ɓe yalti ɓe ari kadi hannde kadi ɓe yaltino ɗon ko ɓen mi waɗi paare woɓɓe maɓɓe mi waɗi paare est ce que simi waɗano ɗum ɗon est ce que hannde mimi nodditay jama o noto labetanoke haɗa mi fammi ɗon kam wona jajan ɗon e Wokam e miñangan ɗon Jali Boy ɗo e Fass wona jajan Binta Wokam kankadi la weltani moƴƴa kankadi mo wakkili mo walliti ɗon ha e Bappan ɗon ha e Amadou Kosi daali siɓe ɓen daali fof machallah goto langin noon daari rendez-vous le 9 décembre ande fitede DJ Lamzo e gara après wala numéro téléphone ji ɗin haɗa mi jondema allez-y donc merci beaucoup DJ Lamzo o jonni on rendez-vous là-bas ɗo ɗum konde tuma le 9 décembre sa wi 9 décembre hande ɗon andi ko mercredi jeudi vendredi samedi woni le 9 décembre haɗa onon fof koyo naadu ɗum ɗon ka nder hoore mon donc merci beaucoup aussi à ma grande marraine himo wiye Salimatu kankadi Salimatu Camara ko marraine jo jano le 10 février ton e Ñani Night Club kanko ko lawo ini la may hollalan kon toni Ñani Night Club harane ñande si men are men noddata on téléphone mais yaade ha to mi hollimo donc merci beaucoup aussi à Mariama on non kadi ko neɗɗo mo andintinɗa ko Pikine ɗo woni Mariam Pikine o yiyanan hoore makko inni carrément addanan enveloppe min e groupe en jouoɓe théâtre ɓen même fop min yahay donc merci beaucoup aussi grand merci à G Life Boy be mamum on yeggitaka onon fop ɗo weltana ɗon ka nder ɓerde donc onon ɗon fop haray rendez-vous on ɗon andi merci beaucoup aussi à ɓe organise ɓe samedi feƴƴuɗo Lem City Boy Lem City Boy donc kamɓe kadi ko groupe wonɗo ton e Grand Dakar groupe mo annitinɗa ko prési maɓɓe woni prési union woni prési Lem City Boy donc kono Komore Cobriano donc merci beaucoup Cobriano kadi ko artiste ɓe an ɓe yiwata ka galle to donc merci beaucoup onon kadi la jonni rendez-vous ka galle ɗo e ɗum ɗon hewto allez-y may le 16 décembre kañum e DJ Coumalum kono wiyata jama fi le 9 mo nani le 16 ay wala le 9 wala le saison bon Allah a hokkidiri fof andi oɗo nini o jiɓidiri koye men o jiɓidiri koye men anda ko ne wadde ko ñaaki ɗin le 16 bon hara LDS groupe LDS we ɓe rewruno ɗo kamɓe kadi ɓe rewruno ɗo feƴƴuɗo samedi mi anda jeudi ɓe rewruno ɗo mercredi feƴƴuno voilà hara ɓe waɗi ga hawa wonde ma hara ɓe organise ɗo le 16
soirée inchallah ne ñande mi haray lan ton soirée ji je gumal ne ñande haray teleji di ngari fop no to inchallah haray men noddi ber hetti parce que mi sikari fo di not e ko watti do ngad e gere ala ton songo ala ton e watti do ngadi gije be fo ganno noddi tane ñan mais ni nongo boîte yengule non lava no bob ga giso gije jaaw di baa ngay def non nañ bàyyi loolu nañ dem ci loolu nañ dem ci 16 bi waa baara kon ñu demaat tamit 16 bi mais xam nga tamit am na ku jël engagement pour le 16 bi defar ñun suñu tiset kooku mooy sama patron bi Seexulo ak sama tailleur bi mooy Aji Sarr mais na waxuma la kooku noonu de non Aji Sarr dinaa dem mu ñëwal waaw dinaa dem watti ɗo ngadi invité ɓe ngadi mi watama explicande ɓe fof kono haray woɓɓe ɓe haray miɗa andi ɓe ko hoore ɗo wona komo sare en haray ɓe toon alaji komo andi ɓen noon ko komoɓe tuma ɗum ɓe hosi ɓe wona komoɓe e groupe LDS LDS e LG Boy mi anda ko hono LG Fresh andi ɓen noon ko hono bokkidal gollene ɗo ngadi e gadi e homɓe gadi o boyjo honno MC Mali ɓe gadino toon e Kim Milliard andi ɓen noon ko ɓe aruɓe addora ɓen noon ko marɓe noon ɓen noon neñande fof haray mi wata sifade fi fof kono bon haray fof neñande dal noon noddita toon waaw ayja donc allez-y chers téléspectateurs ɓe joni e waway waynitade ɗo lagandino waynitagol ngol en naadoro e publicité si waynitoɗen par ce que koye waynito grand wuuri préparano publicité on ɗo yo foppu mi haala yo yowar par ce que publicité ji ɗin c'est très important yo jama on andu ko woni feƴƴude Jama TV ɗo kon par ce que min de ma part personnel himɓe golloɓe gaɗen no welalan naturellement ha wano tinde taali kamɓe fof ɓe salmina ha reɓe yeggitaka par ce que iɗon andi Jama TV ari udditi dame ɗen acciti fayɓe ɓen acciti talanji ɗin no yaltude donc etoɗen en fof wawen sutunude ɓe wonɓe e nder Jama TV par ce que hande koko mi wolta kon souvent no woodi ɓe wawatano heɓude accès daragol télé fi wolugol ande mum no woodi ɓe alano accès fi wolugol fi groupe ji mum nin donc wano groupe ji jooɗi ɗo ɗin fop e réunion momi yeehi wo mi haalnayɓe les portes sont grand ouverts surtout fi onon wonɓe wadde ɗi groupe ji par ce que chaque fois mi nanay ka réunion ji ɓenna groupe wona bandiyagal ko gonga kono etoɗen kadi holle mawɓe men ɓen hande kadi groupe ji ɗi woodi ko ɗi fewndi par ce que ko wawɗa wolde o si o woni groupe cela veut dire on feppi on yewti o woni hunde wotere on wawi naɓude goɗɗum donc haray kadi groupe ji ɗi koyɗi étode ɗi waɗa ko mari importance na organise ugol ñaama mari importance na organise ugol sooda conci mari importance ko organise ugol ndaara si tawi groupe on ko jouo théâtre ɗaɓɓa caméra ji ɗi golli ɗi continue on ko on ɗo wadde kon donc pour cela sappo a DJ Lamzo par ce que hande kan kadi o woni jeunesse jo DJ jo manentina o yeehi ha o fuɗɗike heɓande hoore makko matériel donc on côté ɗon koyo ɓernde welto par ce que gonko ɓeynata kon mo andidirɗa tun si heeɓi ɗum ɗon haray no wawi wasi ko an joguiti donc no yarata merci beaucoup aussi à DJ Ibou Rebus merci beaucoup à Sanoussi Massi donc kala mum yeggiti kadi haray ande ko haqqilni émission go e émission go no artude en waway artude émission ji ɗin fop wawe rewtude ɗo wolen fi Jama on fop min on DJ Bili wonana ɗo artiste ɓe janɗuɓen ko tosokoy koye mi wonani ɗo e groupe ji wondi leyɗin donc allez-y donc du coup en waway innude bye bye chers téléspectateur ɓe mi weltike fota men seytinali meɗen landade kadi tawi onon o weltike o seytinaki donc kala komin woli ɗo ko anditinɗa na ko laaba haray meɗen tori yafuye kala ko anditinɗa wolama ɗo tawi koko laaba kadi haray ƴette naden enen foof kako emen anden surtout noon o cas Facebook retenez moƴƴa cas Facebook on faites très attention à ça merci beaucoup aussi à DJ Yaya kankadi o hino kanko déjà ko no woni première preuve on parce que o hino message ji ɗi mi wonno yewtude o ya ɗin fop donc allez-y merci beaucoup et jonodiray rendez-vous mercredi prochain avant tout d'abord en dare publicité bye bye merci.
Jama TV avec vous, jour après jour. Joyeux anniversaire, DJ Lamzo.